Ara'ayta. Naam. Habram an Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Alladhi on. Naam. Saay saay. Yukazzibu biddiini, mo ene fenna ñalawma njoɓdi. Naam. Mo ene fenna ñalawma hasboore. Naam. Hal araftahu. Naam. So tawi aɗa anndi mo. Naam. In lam ta'rifhu, sa anndaa mo. Naam. Fa zalika, on ɗon. Naam. Allazi, ko on, yadu'ul yatiima. Naam. Mo ene yerƴa alyatiimu so tawi ari naamndaade haqqe mum. Naam. Alyatiimu ara e makko. Naam. Ene naamndoo haqqe mum. Naam. O yerƴa. Naam. Sa anndaa ko on. Iyo. Ko wayno Abi Jahlin. Naam. Kaana wasiyan ala yatiimin. Naam. Abu Jahali won alyatiimu mo wasiyanoo ɗum. Naam. Jinnaaɗo mum faye maayde. Naam. Ɓaldi mo ɓiyum. Naam. Wasiyii mo ɓiɗɗo o. Naam. Fa jaa'ahu uryaanan. Naam. Alyatiimu o are makko kanko Abu Jahlin. Naam. Ene heddii ɓanndu meeru, yas'aluhu min maali nafsihi. Naam. Ene naamndoo mo jawdi mum. Naam. Pour ene huutoro. Naam. Fa dafa'ahu, o yerƴi on alyatiimu. Naam. Wa yasihhu hamlul haqqi ala al-mirasi li annahum kanu la yarisuna an-nisa. Naam. Ene gasa kadi, tawa kadi ko donngal, naam, haqqi to bannge ndonu nde wonnoo kamɓe heefereeɓe. Naam. Ɓe njaɓataano ronnude rewɓe. Naam. Wala sibiyaani, ɓe njaɓataa ronnude cukalon. Naam. Wa yaquluuna. Naam. Ɓe mbiyata, innama yajuuzu, innama yahuuzu al-maala. Naam. Man yad'anu bil istisnaa'i, ko jahoowo ne haɓee ko on foti jogaade jawdi. Naam. Mo alaa, mo haɓetaake, on, naam, alaa ko waɗata jawdi. Iyo. Wa quri'a noon suzuzan, ene janngiree to, kono ko selde noon. Naam. Bit takhfiif, ene wiyee yadu'ul yatiim. Naam. Ene wiyee noon, kono ko suzuz.